eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ko salminde goto kala e mon e juurade goto kala e mon e wiyarde hen alhamdulillahi rabbil alamina ena wayno en mbaɗino heblongo ngo timmi on jiimi waɗani on ɗum alkulal gadimi hollirde ko masɗe pularɗe koɗe joyi kollumi on mangal tokosal kadi kabrumon koɗe joyi mbaɗmi para gotal ha timmi natanmi ko wiyete ko masete ko tawde mi holli on ko masata ko kadi mi holla on ko masete ko ɗum ne sogga ha timmi fof rendi hawri 32 ko jangete e pular e hewde famɗude waɗiranda noon ko o ñaaguinoɓe jiyata hay batte ɓe hande kam ɓe mbiyata ɓe jiyata hay batte kala hen kadi jangirɗo no mbaɗirmi ni a gayni tan ando an a sirte majjere bindol jangde so mbinoma ko ya jangu ya windu ko noon mbinomami janga binda janga a yaari no mbirunomami ni a waɗi no mbirunomami ni tan en timmini hen kadi ngal ɗo alluwal noon ko tongondema ko saɗi ko woni ngal ɗo alluwal nde wonno woni hen ko ɗiɗi nanduɗe ɗe jangunoɗa sa teskaki ɗum tan annete sawno ko bindoyta ɗeɗo natata hen so ɗe garani hen ko jiɗɗa haalde ko ma haalo e ɗemgal ma kono haalotako e bindol ma ɗum noon waɗi sababu ngal ɗo alluwal gotal wona wonde ene ɓeydi ala ko tongandema tan alkule nayyi ɗeɗo aɗa catti no feewi kono sa faami tan hankkadi a yalti e majjere muɗum ɗum saabi mbaɗanmo tan alluwal keeringal ngal ene janginma ɗum ɗo kadi ala ko wonɗo ka jangano ko jangunɗa ko tan gartirmi ɗo mbasa sikkude mata ko goɗɗum gaddanmami jiiɓoɗa hen ala ngal ɗo alluwal an tan hoorema aɗa wawi jangande ngal hoorema teskede a janginama mbawo bange mangal tokosal a janginama jaa mangal tokosal a janginama nda mangal tokosal a janginama nga mangal tokosal ɗo noon hayso rewodirani haajuma ala ko mba adi haajuma ala ko jaa adi haajuma ala ko nda adi walla nga ala an haajuma yo won tan andude holno mba windirte holno ja windirte holno nda windirte holno nga windirte no jangirte ɗum himmema an jango kala alluwal ngal ƴettuɗa teskuyema ala ko ɗum ɗo adoto ɗum ɗo wattinto ɗum sara ala heddiɗo ganda kam alkulal mangal wona tan koye hoore bindol tan gasi wonta hakkude bindol wa amma noon tokosal ngal ne wona hakkude ne wona sara wa amma noon alkulal mangal kam won tan koye hoore bindol wonta hakkude bindol joni noon kala ko jiimi no wayni ma e ba ko mba mawɗo nani tokose nani inde nde ko wootere ɗo ko mba gasi mba mi janga ɗum hami wawa ɗum mi ƴetta kullame karna mi winda mba mawɗo mba tokoso mba mawɗo mba tokoso mi ɗiggini mi ara ɗo mi ƴetta jaa mawɗo jaa tokoso ko ni jaa mawɗo wayata
ko ni jaato ko so wayata mi andi ɗum kuɗolam e karnam ƴettanmi winda jaa mawɗo jaato koso teskuyam wona heen mi gayna mi ara ɗo nda mawɗo nda tokoso mi janga ɗum hami faama ɗum mi janga mi tesko noon mi anda ko ɗum nda mawɗo windirte mi anda ko ni nda tokoso windirte mi gayni mi ara e nga mawɗo nga tokoso mi anda ko ni nga mawɗo wayata mi anda ko ni nga tokoso wayata kasi mi serti hen ɗo ko mba tokoso nja tokoso nda tokoso nga tokoso a gayni ɗo woni mba mawɗo ɗo woni mba ndo nja mawɗo ɗo woni nda mawɗo ɗo woni nga mawɗo oɗo woni oɗo ko nga oɗo woni oɗo ko nda oɗo woni oɗo ko nja oɗo woni oɗo ko mba a famide wadde mi anda ko mba mawɗo e mba tokoso tan woodi e jangde mi anda ko njatan mawɗo woodi e tokoso woodi e jangde mi anda ko nda mawɗo e nda tokoso tan woodi e jangde mi anda ko nga mawɗo e nga tokoso tan woni e jangde ɗum jangde wadde mi wiya mba mawɗo mba tokoso mi wiya nja mawɗo nja tokoso mi wiya nda mawɗo nda tokoso mi wiya nga mawɗo nga tokoso hen mi andi hankadi mi ƴetta kuɗolam e defteram mi wanjito mba mawɗo mba tokoso mi wanjito nja mawɗo nja tokoso mi wanjito nda mawɗo nda tokoso mi wanjito nga mawɗo nga tokoso gasi mi selli hankadi mi andi holno mba windirte tokoso e mawɗo mi andi hankadi holno nja windirte tokoso e mawɗo mi andi hankadi holno nda windirte tokoso e mawɗo hankadi mi andi nga mawɗo no windirte tokoso e mawɗo mi anda kala ko wayni ko mba so windan mbaalu en mbabba en mbeewa en mbarudi en hankadi ko ɗo ngaranmi ɗo ko njawon ɗo so winde jaltumi njangami njolmi jamfimi njolmi ɗo ngaranmi ɗo ko nda ndondi ndefmi dottumi ndondimi dogmi ɗo ngaranmi ɗo ko nga ko wiɗi wide ngaari ngeloba ngori ngaflimi ayi ngaflaw hanka ko ɗo ngaranmi ɗum ɗo wona tan ɗum ɗo winda ko heewi kawa gaynude mba oɗo ene winda ko heewi oɗo nja ene winda ko heewi oɗo nda ene winda ko heewi oɗo nga ene winda ko heewi no waɗa en kaaɗiɗo ƴetton kuɗi mon e carnet mon mbajiɗo jangon ɗigga hankadi en gayni goɗo heblo wo amma noon mo wattu waɗa kadi heblo wongo heso taw ko refgo wiyete heblo wongo taw ko refto gindirmi ngo ɗon gandata ko janganoɗa ko a waawi walla a wawani nde wonno en joddaki on mbawata on fo garu deftoɗon wawa ɗum min ko wiyete ujunnaje sappo neɗɗo e 190 fof gar deftodo law gotol mi anat node ko feere jangirte tablo ma yettimama a waɗanama tablo a waɗanama vidéo a hollama so majjiɗo jahata ko heddi janga joni rettongo noon so aroyi ko ɗon mbawata andude ko jangannoɗa ko a ɗiggini a faami ɗum refto arongo ngoɗo ko jangde wonno on jangi on gayni reftongo noon so aroyi ko janguɗa ko artirte e mbaadi wondi sifa goɗɗo ɗon ɓawata andude kala ko bindumi a jangani ko ɗon gandata andu a wawani hayso mi wiyanima noon a andani hoorema a wawani kala noon ko bindumi janguɗa andu a wawi an andi mi windi a jangani a wawani mi windi a jangi a wawi a windi a jangi a wawi gasi a wonti ceerno kala mbeɗa a jangi neɗɗo yo Allah hokke nante famde
heddi noon ko wiyano ko no wirano ni mi yande gannon kam mi yiyani taw hay sikkede mataw ari ha heewi ko ɗum saabi ɓe tampa e moɗon e jangde he ala Dental Dina TV e to Facebook yoɓe gandu oɗo numéro haalama gila fuɗɗode ha wortode min jiyani gaddude hen hunde gandiron noon paamiron noon ha cukkude mataw sikke juulata mbiwon kala baɗɗo hen hunde muɗum ko oɗo numéro garata mbaɗa vocal ma ko min kaari gonɗo Dental Dina TV walla min kaari gonɗo YouTube walla min kaari gonɗo Dental kaari mbaɗa janga toon balalam e jingaram e duusam e jangde he nani Orange ma mone a hollama nani Wave ma a hollama nani Western Union mona garama hollama nani heddi ko an heddi wonande haala min kaali nande a nani heddi ko jabde e gollude wonanma hen aɗa walleno sa wallani min mbiyatama e batte an jeeyi kalma jeeyi jawdi ma minen kam min jeeyi tampere amen min mbaɗi ko waɗɗi min ko jangguinde min jangguini on keeɓi gandal son keeɓi gandal noon ciftore ɗo rewɗon ha keɓɗo gandal ngal heɓe hande mbatti yiide bindi mbatti jangude e moƴƴere Allah ɗum noon wadde nden moƴƴere Allah noon jettirende Allah yettugol Allah go noon ko wallude galle o no yaarede yeeso courant min jeeya wifi min jeeya connexion min jeeya komin yimɓe nemon ni ñaamoɓe ñamminoɓe yaroɓe yarnoɓe joom haajuji goɗɗi e goɗɗi nafata on wonɓe hen ɓe jinganon min mbawa dañde no min deejiri min jangguina on so mbi ko yiɗɓe jangude oɗon goni e galleji mon oɗon goni e golleji mon min gacca ɗon haaju min dawana on onon dawon keɓnon koye moɗon ene yooɗa noon so hay so min kalanani on son keeɓi kemnon min oɗon jogui Orange Money hande machallah ala hande mo ala Orange Money ala mo ala Wave ala mo ala Western Union garam ƴetta tan ko mbawɗa ko nelda hen jettoɗa mbiya ko min kaari waɗi hen ballam saabi Allah ko jangde wona politique wona a funtama ko gandal min dokkuma wona min puntuma de ko gandal min gaddanma ko gandal min tottuma ɗum noon wadde hay sinno ko jaɗata koye bitik ala sooda hunde ka gadde jawdi tokka joomum kiɓuna gaddanama gandal ha galle ma ha nokkuma ha e poos ma jaaha dawa gata lorɗa ha laaɓa guddita portable ma janga mbañitoɗa gayna dawa keɓa gonda e on ge lewru goo lewru ha lewru maaya an jaaha jomnoyɗa lewru ma keɓa kalma mbaɗa e poos ma garta ha e makko ko mbiyatamo a jarama de on jarama jokki e golle min beltima an sa waɗama nama wele an sa liggima ha lewru maayi a wiyama on jarama jokki e golle yo Allah sellintole mon jaab on jaɓata ɗum hole men jaɓowo dawde liggoyo wasa dañde min kay koye golle min goni golle amin woni ɗo gonata gara mbala min golle amen no jaari yeeso min jeeya gueɗe kewɗen ɗo ko so boni mamin cotta hande weeyo ngo ko ɓuuri hewde ko ma cooda ɗe gueɗe fof jiɗɗo no gollide koko sooda par abonnement par lewru yoɓirte ɗum so yino gaddani ko yoɓirte janggoje min gacci min jangguinani wiye kay woy sayo o jangguinta nafata noon ko ballodiren ko haalte ko nanon ɗum jaɓon ɗum mbaɗon ɗum amin jiiɗi wallude saabi Allah koye ballen min balliɗon janggingol ne muusi oɗon gandi ɗum min gaccata ko haaji min jooɗo ɗum ɗo ko ma winde gayna fote gayna watte audio watte vidéo ƴettoma e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo cikka maɗa ko noon wayi sa haalanama nde hebletede e watte ha wayno wayni yettima jangguɗa mbawɗa jaaɗa haajuma tampere ɗum noon waɗi nanen jaɓen gollen enen goni enen dusodiren e gollal jahowal ngal accude ha jomum mayan kadi eɗen wiya ko ni o wano ni o watuno ala sens woni gonga tan ko jomum no wuure nde ballon jomum walla on haɗa yaade gandal wi jangginte mofte e weeyo janggo e jaam so jomum jeehi heddoɗo aroɓe ɓe jokka gollal ko ni woni gandal yarata minen min janggano komin janggoy min gandi seeɗa momin gandi o min gari min janggin ɗum ɗo o kadi janggon mbawon janggo e jaam ɓesguji aroji yeeso ɗi ɓe kadi mbawa jangginoyeede ɗum woni sababu e waɗe weeyo he ene mofte hen janggo e jaam keɓon ko janggina ɓesguji garoji ɗi o ko enonde famde o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina heble mon timmi gasi
ngal ɗo alluwa addira ko ha tonganma ko jangunoɗa e mba e jaa e nda e nga gasi ɗo so ɗiggita tan kadi a wonti ceeral manggal ƴetto kalama mbaɗa e hoore ande ga ƴetta kuuɗe ma kala jangguina nani on jarama wassalam gacce hakke minen ga min jarri min jaafima yawɗe yerlaɓe yaafaɓe kala mo haalaka metti yo yaafo min minen kam min kala ha metto min kalda ko ha weela on min gaddi on ko weeli on on janggi on mbawi yo waɗ hen barke waɗa hen barke waɗa hen barke waɗa hen barke wassalam musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina numéro o nanɗon won numéro WhatsApp o mbaɗa ko mbawɗa nulda yetto on saaha min ganda oɗon kadi oɗon toppiti ko watte ko haaju moon nangga sabu ga haaju ummoto faye moon courant o wifi o connexion so ala taw janggata koma min mata jooɓe min mbawa dañde lawol min gaare moɗon ɗum noon ko oɗon jiiɗi wiide janggude wadde balle min min jangguini ɗon wassalam